As-sadisu ashar, darsu 17ɓo on, al istiftah, ko du'a udditirɗum julde nden ɓaawo on tigi habbiri takbiratul ihram on, ko on tigi haani janngude kon, so fuɗɗo Fatiha. O wi, "Allahumma, ya Allah, ba'id, woɗɗin, bayni wa bayna khatayaya, hakkunde e bakkatuji an ɗin, kama ba'adta, wono woɗɗindirɗa, bayna al mashriqi, hakkunde funnange, wal maghribi, e hirnange. Allahumma, ya an Allah, naqqini, laɓɓina, min al khataya, immorde e bakkatuji ɗin, kama yunaqqa thawbul abyad, wono laɓɓinirta concol danewol, min ad danasi, immorde e tuundi. Allahumma, ya Allah, aghsil, lootu, khatayaya, bakkatuji an ɗin, bil ma'i, ndiyam, wa thalji, el gilas, wal baradi, e ɓuuɓol. Subhanaka, laaɓal wodanima, Allahumma, ya Allah, wa bihamdika, yettore wodanima, tabaraka, mawni, ismuka, inde maɗa nden, wa ta'ala, towi, jadduka, mangural maɗa ngal. Wa la ilaha, ala reweteɗo, ghayruka, si wona an. Wajjahtu, mi fewtini, wajhiya, yeeso angol, lilladhi, wonande oɗo Allahjo, fatara samawati, sincuɗo kammuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, hanifan, dina kanko ka newi ka. Wa ma ana, min mi wonali, minal mushrikina, jeyaɗo e shirkuɓe. Inna salati, anduno julde ande, wa nusuki, e kirsi ande, wa mahyaya, e ngurdan an ɗa, wa mamati, e mayde ande, lillahi, ko wonande Allah, e Rabbil alamina, jeyɗo windere nde o. La sharika lahu, kafidiɗɗo ala namo e ɗum. Wa bidhalika, ko ɗum umirtu on komi yamira, wa ana minal muslimin, min komi jeyaɗo e julɓe, jebbiliɓe. Allahumma, ya Allah, antal maliku, ko a woni lanɗon, la ilaha, ala reweteɗo illa anta, si wona an. Anta rabbi, ko a woni jeyɗo lan on, wa ana abduka, min komi jeyaɗo ma. Zalamtu nafsi, mi toñi hoore am, miɗo jaɓi ɗum, miɗo qirriti ɗum. Wa atraftu, mi qirritike, bi dhanbi, bakkato am, faghfir li, yafalan, dhunubi, bakkatuji an ɗin, jami'an, ɗi dendagal. Innahu, ko woni, la yaghfiru dhunuba, la yafatoɗo bakkato, illa anta, si wona an. Wahdini, fewnan, li ahsanil akhlaqi, ko ɓuri moƴƴude e gikkuji. La yahdi, ala fewnowo, li ahsaniha, ko ɓuri moƴƴude e gikkuji ɗin, illa anta, si wona an Allah. Wasrif, yilu woncita, anni, itta e an, sayyi'aha, ko boni kon e gikkuji ɗin. La yasrifu anni, wawata yilude itta e an, sayyi'aha, ko boni kon e gikkuji ɗin, illa anta, si wona an. Labbayka, mi notike ma, wa sa'adayka, a malama. Wal khayru, moƴƴere nden, kulluhu, nde fow, bi yadayka, ka juuɗe ma woni. Wa sharru, bone on, laysa ilayka, ɗum wona e jungo ma woni, wona e faade ma. Ana min, bika, ko sabu ma, wa ilayka, ko faade ka ma. Tabarakta, a mawni, wa ta'alayta, a towi. Astaghfiruka, miɗo insino ka ma, wa atubu ilayka, miɗo tuba rutto ka ma. Allahumma, ya Allah, rabba Jibril, Jibrail, jeyɗo Jibril, wa Mikail, e Mikail, wa Israfil. Fatira samawati, sincuɗo kammuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Alimal ghaybi, anduɗo ko wirni, wa shahadati, ko woni e kene. Anta tahkumu, ka woni ñaawo, bayna ibadika, hakkunde jiyaɓe ma ɓen. Fima kanu, fi kon ko ɓe laati fi e muɗum, yakhtalifuna, hiɓe lutondira. Ihdini, mi torike ma fewna, lima ikhtulifa fihi, ko ko lutondira e muɗum, min